Fedde Ɓamtaare Jowol. Jowol Sare Kisal, kalden nafoore Jowol. Hoore biir, 10 korse, hitaande 2023. Ne hawri kadi aset 21 saftoraandu, hitaande 1444, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winnde. Daawal keddingal hakkunde men e ñalngu pinal Jowol ko balɗe jeego. Juulde taaske ko njaslaari 28 korse, hitaande 2023. Abou Diallo, gorko mo Aali Wuuri to leydi Senegaal, o wi, weeti weeta, wadde firti won ko heddii e jamma. Ñalngu pinal Jowol kañum teddiniraa ngal ɗoo natal. Sawto o ko Bayda mon Taani Nesi, kuɗol ngol ko Kooninke Leñol, maa ɗum mbiyen Gelaajo Sow. Yo joom jam waɗan en jam.